Salamu alaikum suudu baba. Salamu alaikum suudu baba. Sakike moɗon Fatimata Diallo yo. Wallahi so gonga ni min hoore Amerique wodum mais ɓernde am ka Burkina wodi. Mi haaja kana du fadde am fuɗde vidéo o. Mi salmina on. Mi ñaago on du'a o. Mi waɗani on du'a o. Allah hollu en mawre yeeso mum. Allah bawɗo hokkuɗen sumayre hikkare o. Hollu en mawre yeeso muɗum. Allah ɓoytu baasi o. Tabitan pulaako. Allah ɓoytu baasi pulaako o. Allah kam jogi bawɗo. Allah wallu en fa hande. Vidéo am haaja kana haaldude plus particulièrement e yimɓe province Tapuya, Ganzourgou, Kompienga, Bazega, Kumanjari, Sanmantenga e Pignagna. Vote ɗe ɗumani mo recensement muɗum hande wuro moɗon ton wodi. Tinnoɗon ummoɗon de no hangon carte vote ɗe fa heɓen vote. Fa heɓen hollen ke enen de ɓiɓɓe wuro ngo Burkina jeeɗen neɗɗo fu ɓura e darade Burkinaɓe. Daranoɗen koye meɗen daranoɗen suudu baba meɗen. Bay ko neɗɗo heɓi fu soni daranaki wuro ba muɗum keɓa muɗum yo ɓolu. Neɗɗo kam tan do wawa wadde hunde fu soni suudu baba wala e muɗum. Don suudu baba nam ñaagi on nangodiren de wallodiren koye meɗen heɓen itten baasi wonɗo dow hoore meɗen o. Ardoɗen daranoɗen koye meɗen waɗen koye meɗen ɓiɓɓe wuro heɓen wallen koye meɗen. Par ce que tampiri ka fu ɓuranta en ni. Allah bawɗo wallu en tampirde ƴoye meɗen. Allah waɗɗo tampirde Allah wallu en tampirde ƴoye meɗen. So ni Allahu taala to ɗo jaɓi mi wartan ñande fu frontiére ji ɗi uddita ñande muɗum hoƴa avion mi warta so Allah jaɓi. Allah hollu en nden ñalande. Allah waddu nawal ɗo yaltin nawal ɗo e annago. Allah waddu ɗo baasi o itti baasuji ɗi fu e meɗen e yimɓe heddiɓeedo. Allah hokku en batten lobbe. Allah hollu en mawre yeesomdo. Tinnoɗon hoƴon kartan vote ngal. Kartan vote ngal wonno malfa meɗen fa habde e laamu. So ni en jogi carte o en na jogi malfa meɗen. En neɗɗo weli ɗum e welaɗum fu haldan e meɗen waɗan ko haajani ɗum to. Ɗulle Allah sakiraɓe am suudu baba ummi moɗon daroɗon de hoƴon kartan vote ngal. Kartan vote ngal ngam wonno ko hollata ke en na jogi en ɗon jiyaɗe en na wawi liɓude ɓe en na wawi hokkude ɓe laamu. Laamu wonɗo en hokkunoɓe laamu mais carte on e tana hoƴen ɓeyden kadi hollenɓe ke no hokkirɗen ɓe no e no wawi tetude. Allah kam hokkata laamu mais Allah watta sababu fa hokke laamu. Allah waɗanen sababu lobbo. Donc sakike moɗon Fatimata Diallo nami jowta on nami barkina on nami halfini on do fa hande Khalifa. Allah hollodirin en joyi jam. So Allah jaɓi ñande fu frontiére ji udditan wartan so Allah jaɓi. Allah new guida. Allah ittu baasi wonɗe fulɓe odo. Allah waawi Allah ittu baasi e fulɓe wonɗe fulɓe o Allah. Merci moɗon on jarama. Allah hollu en mawre yeeso muɗum tiyama.